hamdan de tumi Allah julme annabi ngodo jarado cernam bojin mi antata koje halama kone yobe dom ne katardata koe hala annabi rete dum ne kaserata rajim bismillahirrahmanirrahim bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum guila tawreɓe nder leydi Sénégal ha denagal leyɗele kala kadi jeeɓoɓen e chaine men YouTube Mo Nangue TV en calmini juurum no fewi en mbiɗo bisimilmaɓe e nde men yewtere wiyetede andu diine ma kala saaha dogoro e nder chaine men YouTube Mo Nangue TV eɗen jetta Allah no fewi ɗum ɗo foɗira tan ko gam wallide julɓe wallide bandiraɓe kala to mbawi wonde e aduna kala taw e mbawi wadde message mabɓe ɓatikeji mabɓe taw ko namde diine payodinde wawa yaltude e nder chaine o kala alkamisa julɓe naftoro julɓe ko mbawa kadi andude ɗum e famde ɗum ɗon no neɗɗo ala ko ɓuuri diine muɗum kala ko mbaɗɗa hoore kala mbaɗɗa yeeso diine ma woni hoore kañum ko wonde yeeso ko yetti ko fuɗɗo hedde caggal e gondi noon ceerno men ceerno Hammadou Diallo mo ganduɗa ko ballo julɓe ko ballo leñol ngol guila to radio ji to hay telleji ɗi gam wallude julɓe o e oɗo diine e oɗo sunna e oɗo kadi jokkere endam en tawi ɗo e nder wuuro men teddugo Madina Gounass legal Sifaw don kala lagal to banggue caméra o ko Adnan Thiam ɗo adine ko musidmon Amadou Samba Lo yawde Allah ceerno Hammadou Diallo ceerno Hammadou Diallo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. min calmini on min juurima on dendagal jogorɗo yebde en ha kettotoɗo haalaji men foof calminama juurama no ceerno Amadou Samba wini ko noon tan ala ko wattata hen e batte o gayni foof o haali fo haalaɓe inchallahu taala. En jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala en gaddoto namde diine ne foti hayso ko namde joyi walla jeegom e bandiraɓe ngewi addande caggal muɗum garan e dartu meɗen Lakhdari no foti foof ceerno to banggue ngalɗo namdal oɗo kanko o wi e bandiraɗo debbo o wi kanko kala saaha joomgal makko soɓe kaldi ene wiyama an mi serata de o meɗɗi konngol an mi serata beele ɗum cergal yani walla cergal yanani. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd. Ngal ɗon namdal eɗen mbiya ɗum ɗon liɓani shergal ngal yanani e kono noon konguɗi joɗani noon e konguɗi ɗin gubbali ɗum welani gubborade boom e kono mi serata de kono o wiyani mi seeri ala shergal no woɗɗi yande e konguɗi joɗani noon inchallah. Noon tigui labti ceerno Hammadou Diallo ceerno ngal ɗon namdal ɗoɗo kanko o namdi kanko arno jama omo juula futuro o arno to e dental juuli darɗiɗɗe kanko o darde wotere o hebdi e almami mo so almami salmini holno yoɓata ɗiɗi keddiɗɗe. Tawde o dañje mabɓe ko darde sakkitinde e futuro nden ko fatiha ɓola watteke te ko suuɗete o jooɗima ɗon no fotano joɗade ko almami joƴƴinimo ɗon so almami wi assalamu aleykum kanko o haftoro haw daro o wasa habbirde saabi habbirani ɗo fonno umorade ndu o joɗorima ɗum nde perdani so darima tan o wiya bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin ha joofa o fawa hen simore taw mo nantini nden darde so jaggoyi e koppi o sujjoyi o jottoto ay ɗo almami jottanoko e mayre kono kanko addanimo jottade kono ɗimmire makko ɗo o tahi o so gasni o hafto o daro o wiya kadi allahu akbar o wiya kadi bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin ha wala dallin amin dande dow o fawa hen simore jaggoyi e koppi o sujjoyi e sujuddaji makko ɗiɗi o jotto o tahi o salmina koni o watta inchallah. Hono tigi ceerno Hammadou Diallo labɗi ceerno kanko oɗo o namdi wonde kanko korka rawane omo rewtono fodde balɗiɗi kanko bandira debbo o wi noon e nder hen noon korka hikka ka o suwata yebde hankkadi ha yaawa darima won wiɓe yaawa hanga so ari hanga joom hontorama walla ala ko ma korka nata won joom hontorama. Eyyi to banggue no wiiri ni o hontiraka taw nde wonno lewru ndu so tawi ndu maayi korka so tawi maayi aɗa rewe ñamade ne yiiɗa ya yoɓ law yobde law ne yobde gila e humtorande walla saftorande ɗum woni law ɗum ɓuuri yiɗede kono ne dagui cabboɗa ha nduɗo lewru daro ndu hande so darima holto wonata obligatoire maɗa so heddima joni ñande nogas e jeeɗiɗi walla mbiyen ñande nogas e jeetati e ñande nogas jeenɗo ko alay saago e makko o hoora ɗum wawi joɗade saabu ne anda kam lewru marta nogas jeenayyi ndu nogas jeetati ñande nogas jeeɗiɗi nde kam o dawra ɗo alay saago ɗon hande ko farilla e dow makko kono ɗo joni ɗo gonɗen ɗo fof ne dagui o wasa hoorde ha joni kono tawi ko balɗiɗo rewete obligatoire e dow makko kam ñande nogas e jeeɗiɗi nde o dawra korka ndum wiyannoma ñande nogas jeetati nde ñande nogas jeetati ñande nogas ɗi ɗum tan heddi
nogas jetere nogas jeenayi lewru no wawi ardande hen no wawi asarde eyyi ɗum man ko toon woni to alay saago so tawi noon ɗin ɗen ɗo fof horani ɗumen ha wiyama hande ko lewru soynama hande o hontirama ɗo joni o totta lewru ardu joni ndu o toppito hoore handu maaya o fuɗɗo yoɓoyde balɗe makko ɗiɗi rewande o nawde hen ñammingol ñammingol ngol noon ko mbiyata ko nifga e nguura jaalika nguura ɓuuri ko jogade doole ɗo woni ɗo eyyi on ta ko nifga noon woni annama libar tan so tawi o dañi waddude hen kono liyam ne moƴƴi ha maayi so waddani ha so libar ɓolo o tan gawdi walla libar maaro o fodda nguura gonka ɗon ka o ɓeta hen libar timmuɗo o sakko miskino libre uji ɗiɗi ɓaata ko balɗe ɗiɗi libre uji ɗiɗi inchallah non ko noon tigui ceerno Hammat Diallo laaɓi labdi namdele eɗen goodi ha joni ceerno oɗo namdi kanko hoore makko wadda ɗum kanko suggorko o wi o yano ko aljuma nde o yetti noon taw koɓe taɗaɓe o tawi dande atande kam juulama gasi darde ɗimmirde noon nde o habbiri o nanggo e koppi o heɓde almami tan ko seeɗa hawre ƴukkitima o yiɗi namdade beele goho ko adi foof beele o heeɓi nden darde walla ala beele so hooti o foti ko filliyade walla o heeɓi nden darde eyyi so tawi o tawi almami o e darde sakkitinde nde ɓe gondi ɗon hay sinno ko seconde aji ɓa tan kam ɓe tawodiri ɗon o jagge koppi kam ɓandi o heeɓidima o jaggi koppi o dañi darde e ɗon an salmami o salmini o haftoto ha o daro o habbira o jangga fatiha simore dande dow so welima o jangga simore nde almami jangguno nde heewi aɗa ko fatiha sabbil jumati so welima o jangga fatiha e simore wonde so yiiɗi e kono ko noon o nantina kadi ɗon aljuma ko nantinte e so tawi omo sikkiti o tawi almami e koppi walla o tawani ɗum kam o dañani juma tawde sikki amma mbo yenana kay o tawimo ɗon kam ɗo koppi ɗo kam hay soko secondaji kam ɓe gondi ɗon ɗum kam o heeɓi juma eyyi kono somo sikkiti mi tawimo ɗon mi tawanimo ɗon yo wattano tawani ɗon wona juma o ala juma holɗum o juulo e tisbar darɗe nayyi inchallah noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo laaɓi labdi ceerno kanko oɗo o namdi kanko o namdi ni woɓɓe o wi o yi ɗiɗo ɓe wondi ɓen en tikkodiri ɓuuri hande lebbi en tikkodiri julɓe kaali ha tampi mawɓe kaali ha tampi soɓe kalda mbiyata tan ko ABC goto wiyata ko eyyi kono so gasi ɓe gontata koɓe gonno ɓe kaldata ɓe innodirta ko goto ko nangue hoorem holko woni tikkere banggue ko haala hen e bonande tikkere ko sariya dagni hen ko balɗe tati sa dañi wasde tikkude ɓuuri moƴƴude sa foolama kam ha a foolama balɗe tati tan yo haat ɗon so ɓuuri ɗon tan moƴƴani e ma eyyi on to tikkere daggoto ɓuura balɗe tati noon tikkere hakkude debbo e gorko mum so tawi gorko ma a jaɓanani ɗum fes jaɓananimo tan fes wona nder wona boowal ɗum gorko no wawi tikkande mo ko ɓuuri ɗum maskombo ko juuti machallah en walla hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ɓiɗɗo kadi jinnaɗo ma ronkanima tan ha woni wawi maskadema tikkanma ko ɓuuri balɗe tati ala probléme hakkude almudo e ceerno hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo e ɓen kam kono noon ko wona ɗum ko kam hakkude julɗo bandum tikkere oto ɓuuri balɗe tati so ɓuuri ɗon tan moƴƴani saabu ne wiye boom ñande jamma laylatul qadri moƴƴereji Allah jippotoɗo e nder jamma he saabu Allah wino caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim to wi to wa ma adraka ma laylatul qadri khayrun min alf shahrin tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri wana kanko jamma o ko moƴƴereji Allah jippoto e makko mawɗi ne julɓe ne pecce ne jeeya hen tikkodirɓe noon peccetake hen jarowo sangara feccetake hen gaaƴiɗo jinnaɗo mum feccetake hen eyyi ɗum ɗo tan ka yoni te moƴƴere nde wiyete jamma biyetede kañum ɓuuri lebbi ujunere nde ko dañata hen moƴƴere ko a dañata ɗum e lebbi ujunere de banggue dewal Allah te lebbi ujunere noon hawrata ko duuɓi capanɗe jeetate duuɓi tati e lebbi nayyi jamma o goto ɓuuri ɗum versement sa tawri aɗa tikkodira on jamma nden moƴƴere sone fecce an a diwete ɗum kay jarani eyyi nela sa sallam kadi haalino o wi yimɓeɓe ko pecce nayyi yimɓe aduna o foof so rendi fecci ko pecce nayyi to banggue tikkere to o wi ɓurɗo leelɗo tikkude mo leeli tikkuɗo kam ko neɗɗo jaƴƴa waɗata makko gueɗe kewɗe way tan kono ma en maayi kala mbeɗiɗa fo mbaɗa tandeje kanko kono saaha so foolama haw tikki darata ko tan saya oɗo ɓuuri moƴƴude goɗɗo o sen jejjitani ko neɗɗo jawɗo tikkude kono kadi mo yahi sayde go tataɓo o ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema leelɗo tikkude kono kadi so tikki yo Allah faabo tikkidemo de tan o jaɓa arta yimɓe ɗum kadi ne leeli on troisiéme position kanko woni nayaɓo o woni jawɗo tikkude sikki sayata halaka on kam ɗum tan yorguilo te hay aduna fof so ari wawa ittudemo o ɓuuri jasde ndeke neɗɗo yo tinno jeeye e hoore numéro premier o gaddana o masalan leelɗo tikkude gueɗe kewɗe waɗa ɗum e makko o teskata kono so looɓi tan darata ko arta e ma kanko ma hay balɗe tati wawi taw o yettoyta ko tan kana kam ko juuti kam oto ɓennu balɗe tati
te so Allah waɗi ɓe mbi so tawi a maayi hen e nder tikkere he moƴƴani ma eyi moƴƴani tikkere kikkere nata aljanna inchallah. noon tigui namdal gotal heddi ceerno Hammat Diallo garen e darsu o ceerno ngal ɗo namdal oɗo kanko o namdi ko wonmo heddi keerol banggue galle wonmo heddi keerol banggue galle e nder keerol ngol noon e nder keerol galle ngol noon Allah waɗi nde on mahata on adi wadde o miir keerol galle ngol on ko waɗi miir ko noon ɓe lurdi hen noon on ñaami e galle makko seeɗa ɗum joni holko sere wiye ɗum. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o haali hadis goto en ɗisi e jidde jaati hadis o anda ko mani atasa ardal gayri ɗuwwiga lahu anda ko 7 aradina yawmal qiyama aw kama qal kala neɗɗo keptuɗo e leydi janandi fodde sibre foti ko ɗum ngesa keptuɗa hen gujjuɗa hen yata sibre walla a tettu hen sibre walla ko ɗum galle fodde sibre wotere keptuɗa ɗum e leydi janandi janggoto yawmal qiyama leyɗe ɗe jeeɗiɗi fof ma mbaɗa cakka ɓorna e dow dande ma ɗum hunde bonde no fewi sibre wotere tan keptuɗo ɗum e leydi janandi imma ko ɗum ngesa imma ko ɗum galle taw ka gujjuɗo walla ka tettuɗo ɗum janggo leƴƴel ɗe jeeɗiɗi mbaɗen ndendinde ɗe mbaɗeno cakka ni maro hakkunde yule ɓorna e dow balla makko o tambo ɗum en dana waddata hen ɗum ko hunde bonde moƴƴani noon tigui jarama no fewi ceerno Hammat Diallo jarama kadi yeɓiyankoɓe Nangue TV hewno addande namde pattam lame eɗen mbiya bandiraɓe yeɓiyankoɓe tan kala joguiɗo namdal mum diine so waɗi vocal e numéro men WhatsApp 78 119 00 65 so waɗi tan ma namdal ngal yetto en so yetti men so yewtude yonti yewtere kadi yaltina ngal namdal haala kadi inde joomum to woni e leydi he haala kadi namdal ngal jiiɗu fo naftoro o naftoro bandiraɓe fo bertoro hana hannirta ni walla so joomum yiiɗi kadi waɗa ka e numéro kadi ceernajo ceerno Hammat Diallo e 77 659 70 24 ɗum ne kadi so waɗama ɗon ma yettomo so yetti men wawa yettade en yalta julɓe naftoro hano hannirde non ceerno eɗen deggini deftere men Lahdari holto puɗɗoɗen e nde deftere nde bisimilla julɓe mbawa ɗum naftorade hano hannirta ni. eyyi puɗɗorɗen ko hoore deftere nde hannde inchallahu taala. bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. bisimillahi en puɗɗorima inde Allah arrahmani joom yurmede heewde hubde dinde ga aduna ga julɗo e kefeero neɗɗo e ko wona neɗɗo foof keƴi hen arrahim joom yurmede heewde heeranide julɓe to lahara ɗum ko so yimɓe jeeyi lahara yurmede nde hatti tan ko julɓe yimɓe julɓe jinneji kala ko wona ɗum hande heɓata yurmede kefeero heɓata hen mbuɗ wa sallallahu yo Allah juul woni ɗum mbiya Allah ɓeydu yurmede yo Allah yurmo ala sayyidina e ko ho men woni mawɗo men muhammadin biyeteɗo muhammad yo Allah juul e makko wa alihi e koreji makko hono famille makko yo Allah juul e mabɓe kamɓene wa sahbihi e wondiɓe makko no woni wiide almum makko tan ɓe wonduno e din notimo e diine hen e ballamo hen ɓe goni sahabaɓe kamɓe aɓe gurdi aɓe gondi e zamanu aɓe gonɗinibo aɓe gurdi e makko ɓen mbiyete sahabaɓe wa sallama o hisna o wi alhamdu dendagal jettoɗe lillahi godani ko Allah dendagal jettoɗe fof godani ko Allah ɓe mbiya jettoɗe noon ko nayyi yettode nde Allah yetti hoore mum e yettode nde Allah yetti tagore mum e yettode nde tagore yetti Allah e yettode nde tagore yetti tagore jettoje nayyi fof koɗo Allah toɗo paati fof ko Allah jeeyi kanji fof rabbil alamina jeyɗo binde kanko jeeyi binde woni tagoje a yimɓe fof mbiyata ko windere yimɓe windere jinneji windere nayyi windere geloɗi windere gertoɗe fof kanko jeeyi hay hen wotere selani fof kanko jeeyi wassalatu julde Allah hono yurmede makko wassalamu kisal ala sayyidina yo won e ko ho wamen muhammadin biyeteɗo muhammad khatimin nabiina timmode annabaɓe ko ujunaji temedere e nogas e nayyi kanko watti temedere e nogas nayyi nde o tawi ko annabaɓe ne jaaray ujunere ujunaji temedere ujunaji nogas e tati e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi kanko yanti hen o hiɓɓini ɗum ujunaji temedere ujunaji nogas nayyi kadi wa imamil mursalina kadi kanko woni almami nelaɓe Allah ɓen ɓe cupta ko nder ɓeɗo annabaɓe wiyaɓe supta hen 313 taw ambo hen won konngol wi ko 314 to kanko watta 14 won konngol wi ko 15 e kanko no wino khairul umuri awsaduha ɓuri moƴƴude e gueɗe fof ko hakkunde ɗo wadde enen jaaruɗen ko 314 e mbo hen so ala hen ko 313 ɓeɗo kadi o julniɓe ɗo baytul maqdis ñande leylatul isra wal mi'raj nogas jeeɗiɗi lewru nduɗo jamma nogas jeeɗiɗi lewru nduɗo gonɗen mawnum yawa hono rajab ɗo no julnunoɓe ɗon baytul maqdis caggal mo ngabbi dow asman wadde julde nde a faami kanko woni almami nelaɓe caggal ɗum ɗon ɓeni awwalu arwande ma yajibu ko waɗɗi alal mukallafi e kellifaɗo woni gorko jaaɗo ha fuɗi leɓre duhorde
a faami walla debbo fiddu leɓere haddorde walla o watta yiide gantu o watta ellade masalan walla o resa gila ko cukalel o ƴetti reedu ndu so ƴetti reedu tan o hellifama gorko ne so watti yaltinde maniyu walla debbo watti yaltinde maniyu o hellifama to bange mazhab malik ɗum fof so heɓaki leɓere nde arani maniyu arani kono dañi duuɓi 17 so debbo so gorko hande kellifoy ari debbo noon ne heewi kañum gila hedde 15 tan kellifoy arat sabi joɗade ha 15 tawa nga ellaki ɗum kam heewani wonde so nden yonti tan o elloto tawa mo wonde haqqille o wiyetemo kallaf o yiya woni kellifaɗo am wonde haqqille o woni Allah wi waɗ nangam woppu nangam cugel to ko selli waɗa yundala ko waɗi ɗum jeyaɗo ha mawni kono haqqille ala on kadi battala ko waɗi ɗum joni noon de kanko on kellifaɗo ko waɗɗimo ko ne heewi ko woni yeeso ko ɓuri himmude ko ɗum haalanten won awwol arwande ma yejibo ko waɗɗi anal mo kallafa kellifaɗo tashihi ko sellinde woni satade imanihi limanagal makko ɗum gonɗingol makko Allah gonɗingol ne ñawa so tawi neɗɗo wi Allah ne woodi kono noon mo jogii debbo walla mo jogii ɓinguel walla Allahji ko ɗiɗi on imanu billahi ko ñawi bof ma safare ha sella ndeke la budda gonɗina Allah ko gooto o jibinani o jibinaka o ala paso o gonɗina malaikaji Allah ne ngoodi tagore Allah jomiraɓe haqqillaji kefere ala e mabɓe o gonɗina ana hoddiro Allah o gonɗina defte Allah o gonɗina nelaɓe Allah o gonɗina ñalawma darga won ñalawma ummital eɗo gueɗe jeegom ɗe goni dos limanagal o jaɓa ɗum ɗo foof no wirani summa refti caggal ɗum ɗon heeɓima gasi refti hen ko ma'rifatu andude ma yuslihu komo moƴƴinira bihi e mum farda aynihi farilla jaati makko walla farilla toɗɗiɗo woni bi mana farillaji toɗɗiɗo mo caggal iman billahi o selli on saaha ko heddi ko hande ko farillaji ɗi holɗum juulungu ganda ñawoje mum farillaji mum sunnaji mum mandubaji mum bonnoji mum gañaɗi mum dewna hen asakal ngal dewna hen korkaka dewna hen hajju o ɗum fof ganda ɗum refti hen ay won ka ahkami sal liman billahi ne waade gueɗe keddiɗe no ngesa ni ngesa ko ma lewe hormbe duppe ha gasa hay do karyal ɓolal nde puɗɗa wiɗo gawdi mbaɗam ala garta mbiyan cheikh wiratani radiallahu taala anhu yaada ɗum rewi hen ka woni ka ahkami salati ko nande ñawoje njuulu janga ganda wadda harata ñawoje laaɓal janga ganda ndiyam cello jam ndiyam laaɓɗam laɓɓino jam e ndiyam laaɓɗam ɗam laɓɓinta e ndiyam ɗam laaɓani saka laɓɓina pecce tati woni hen fo janga ɗum ganda laaɓal noon to bange salligi laaɓal to bange lotgal laaɓal to bange wuppude comci baɗɗi soɓe walla nokkuji sajjaduji baɗɗi soɓe sifaji bani noon ɗum janga ɗum ganda wa siyami kadi ganda ñawore korka janga ɗum kadi ganda ɗum kadi ɗum refti e caggal iman billahi o selli ɗum rewi hen wa amma mbo ala liman billahi on kam wiyetake yo ne haalne juul walla ne haalne korka ko ceerno wiyata ko radiallahu taala on guesa ko soppaka e guesa haalatake no holko jogor remede ɗo guesa ne waɗi dundu heccuru ne wiya hen hikka ko jogoɗa tam ne wiya noon ma lewe kay ha yora wa yajibu ne waɗɗi alayhi makko kanko kellifaɗo an yuhafida nde o renata ala hududillahi e keeri Allah non Allah ko gaɗɗi tan jogi o jamiroje e kade golla jamiroje ɗe ha ɗo frontiére ɗo kade neni jamiroje neni kaɗa ɗo kalneɗa ɗo dentoɗa ko dentinoɗa ko ɗum ko wajibu e kellifaɗo ɗum noon wa yaqifa o daaƴa woni o daro hande ari ko bayani e waya ko jumla gonɗo dow wa yaqifa o daaƴa enda amrihi nokku yamirode Allah nde ɗo darnimo ɗo o daro ɗon wa nahyihi e kade Allah ɗe o daro frontiére ɗo wa yatuba o tuuba holko won tubde woto firto wa yatuba o rutto ilallahi fewde Allah ruttade Allah woni wattude abbade ko weli Allah rento ko welani Allah ɗum woni a ruttima e Allah ɗum noon wa yatuba o rutto ilallahi fewde Allah subhanahu wa ta'ala wodani Allah o waɗa ɗum gabla ko adi an yashaɗa nde o tikkanta alayhi dow makko ko adinde Allah tikkante wonno saɗa waɗa ko Allah yiɗa tikkata Allah ko arantuma so aranima a ko jangel faɗa ɗum nan woppu ɗum gila Allah tikkananima woɓen mbiya ko adi ndo sanjata ɓe mbiya noon woni an yashaɗa alayhi o adi ndo tikkante mo joni noon tawde a wiyama ya tuubu ne hato joni ganda holko won tubboy way kono namdal ni ceerno an kam holko won tubboy o wi wa shuruɗi tawbati sharɗiyeji tuubu buya no wayno koɗi tati ni hakkude maɗa e Allah ɗo sarɗiye ko tati tawi ko hakkude ma e tagore Allah so yanti hen ɗe gona nayyi holɗum wa annadamu ko nimsude ala ma fata e ko faati bonandeji ma bakkatuji ma ɗi mbaɗannoɗa ne ɓenni tuggude hanki fay caggal ko mbaɗanɗa tun e bonande Allah muñinima hande ha ñalawma hande ɗo ɓerde ma nde muusa hen nimsa jolanma hen mi hanin no waɗande e gueɗe bonɗe min de ndeka min waɗino ko boni ɗum ɗon muusa fittande ma ndu woni gow taw neɗɗo nimsi hewani wattude won niyyatu e anniya sarɗi ɗimmi o kadi ko anniyade ɗo dariɗo joni Allah yaude nde o ruttitako ila zambihi fewde ndo ila zambin fewde bakkat o anniyo ɗo wonta ruttade bakkat fima baqiya e ko heddi min umri hen gurdam makko
ɗo kam ko gurdam makko anda sono heddi ko so heewi walla so heewani kono o ngol gofol kay o bakkat o woppi ɗum haalaɓe won ɗiɗi wa an yatruka e nde woppata al masiyata gofol ngol Allah jarribornoma ngol o woppa ngol fi saati ha e saaha tuubu buya o walla saaha nde wone maggol nde o serta maggol butel sangal o hoynoma yara jole makko joni tubande Allah e nimsude andu ɗum ɗo ko bone yo fi butel o leydi kujel cigarette joguinoma simmo jolanimo neka ɗum ɗo ko gurdam bonɗam ko nimsa yo ñifkuɗo ngol oto fata ko gayna amo joguino kaka janan walla mo joɗino dow ñamade janande mo salli yobde on wi ko yoɓem kaka o wi mi yoɓani ala ko mbaɗen anani ɗum ko nuni o wurduno nimsa jolanimo yo ittu halis janan ona wana joom a faami de eyi ɗum woni gofol ngol joguino ngol o serta hen dal wona won ɗiɗi eyi ɗum woni nde woppata gofol ngol fi saati ha saaha maggo in kana tawi o laatima kay mutalabbisan amo hadditorno biha e maggol woni emo ñiɓodirno e maggol nen so neɗɗo haddi gudere mum sa yeehi tan yadata mayɗona e kanko no gofol ngol tawi mo hadditorno ngol yo woppa ngol wala yahillu lahu daganake mbo an yuakhira nde o nemnata a tawba tubuya wigol min dal mi jokkat tan wadde ko welami hami mawna ham dañi duuɓi 50 walla ham dañi duuɓi 50 en yiyaɗani sama dañi tawde anda sa dañon tuubu gila joni mba sa wiide ha nde kadi wala yaqula kadi oto wiyat hatta yahdiyanillahu ha Allah fewda min ko ni sawaji mo to ima he ta ga cerno yawa joy galle ma min ko ni tan mbayammi ha Allah fewda kam so Allah fewni kam tan mi fewat ɗum oto wi non de fa innahu ayna ɗum holɗum nemnude tubo yoɓe ha ndeme tuuba walla ha Allah fewda kam ɗum ɗon jeeya min alamati koye maali ashaga e malkiso ko neɗɗo jogorɗo malkisede jogorɗo boorede e bonnirede on siforto noon amma neɗɗo moƴƴo jogorɗo malede o on kay ko on kam mi halpudan mbi duuɗo neɗɗo weli jingande ko duuɗotoɗo on kay nimsat fellita tuubde Allah walla ɗum kono mbiɗno jooɗo tan ha Allah waɗɗo ha Allah fewna ɗum wonde mi ko mbiyata ko yalla beysa tol Allah rem gesa ma eyyi ɗum noon woni ɗum jeeya koye maaliji malkiso wal khizlani e wembede wa ɗamsi e melsitede albasirati jiiɗe ɓernde non noon neɗɗo jogui ko guite hoore e guite ɓernde kanje fof weldo ko ende kanje fof noon so ndendi guite haqqille ɗe ɓuuri jogade importance eyyi kanje fof noon ɗeɗo guite hoore neɗɗo kangal ne jogo guite ne wawi rentade gaska rento jullade rento goɗɗum kono tawi ala basira guite coyntoɗe yeeso ɗe ko ɗen ɓuuri wadde nafoore saabi ɗen miijoto ngol ɗo gofol somi waɗi ɗum résultat ko jeygue paami walla somi jaggama hen mo hoynete somi jaggi kam ɗo mbeɗa are debbo janan walla mbeɗa are kake janane somi jaggama ɗo ay ɗo warede mi boore aduna bona gacce lahara aduna lahara fof mi dañi hen gacce o rento ɗen guite coynto woɓɓe noon ne gota ɗen guite ngala gumɗe kañum jomum ko yifo tan marñoto hen no mbubuni tan ɗum yo Allah danduna ɗum eyyi no moƴƴi de eyyi mata ene mbawi darade ɗo inchallahu taala fodde kadi ko jangga ɗo ko kala hen ko rewi lawol feewi ɗum wonno fandare men kala kadi ko oñi hen wonande heeɗiɓe ɓe nani numéro o yoɓe noddu en mbiya en ɗo noon a juumi ɗo ko ni ɓe nodda en mbatta en lawol so ngari pewnten inchallahu taala en calmini en juurima en calmini kadi Adnan Thiam jagganɗen kaɓirɗe ɗe ha mbawen jokkodirde e nanodirde wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jarama Ceerno Hammat Diallo jarama kadi ɓen bandiraɓe adanoɓe namde diine ha wawi kadi namdede kono kadi jabta jabude labtude no mbiɗa bandiraɓe hen kala e yaɓoɓe Nangue TV mbaɗon kadi abonné mbaɗon j'aime mbaɗon abonné mbaɗon kadi partagé e denagal bandiraɓe to mbawi wonde kala neltoɓe lien ɓe wawi yebde kamɓe kadi ɓe naftoro ɓe gadda kadi namdoɓe diine e numéro meɗen 78 no mbiɗen ni 78 119 00 65 ko numéro men WhatsApp kadi ko appel so joomum waɗi hen tan ma vocal o yetten tonguen namdal ngal so yewtude yonti kala alkamisa mbawen yaltinde julɓe naftoro yewɗo alkamisa mo ganduɗa ko jeegom lewru men février hitawɗoji e nogas e joyyi bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on Nangue TV are dow mon kala ko naftata ma addan on to karallagal to ko Adnan Thiam to andire ko Amadou Samba Lo yajo Ceerno Hammat Diallo Allah jarama on jarama hamdan de tumi Allah julme annabi ngoɗo jaraɗo ceernam mboƴin mi ancata ko ƴew haalama kono yoɓe ɗom ne ka tardata koye haala annabi rete ɗum ne ka serata